jetti yamde silmaji capantati hibbido Dakar lamorde Sénégal sappo yamde silmaji capantade Khartoum leydi Soudan odo sa woni wakkati nantindo on kabaruji di Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji merendi handen leydi Soudan ɓiɓɓe leydi ndi ane keddi majade kolla jaɓali samanere laamu wande altinere ƴaɓɓene joni nde neɗɗo goto e majitoɓe warama alkamsare keguen e le firinde hakkude mabɓe kamɓe majitoɓe e konnukoɓe leydi ndi e on ɗon sa noon fedde mawde adunare nde oni noddi gouvernement mo civil en ardi joƴƴine no yawiri to leydi Guinée Conakry Jean-Claude Kassibrou hoorejo gomo fedde CEDEAO ana tawa Conakry gilla alkamsare keguen e wima ko nde fedde CEDEAO tawdete e laamiɓe Guinée handen wallodirde mabɓe e jogala laamu hakkude o leydi ndi fedde halfinande cellal adunare nde OMS ana wondi e waddude laawi kesi e haɓade ñaw coronavirus e ɗin laawi wallude yalla jawdi ana heeɓe e leeɗe ɗe ngala dole ɗe keɓa cafaje cakkotoɗe ñaw coronavirus. Handen yo aljumare nogay e jeenayi lewru sappo ɓordu e hitan ujunaje ɗiɗi e nogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi e leydi Soudan ɓiɓɓe leydi ndi ana jokki majade salade saminere laamu nde alkamisare keguen goto e majitoɓe warama hiɓɓini hono yimɓe sappo e go'o waraɓe gilla saminere laamu nde waɗi altinere ƴaɓɓine nde jantore Ummuba ko hankin e alkamisa fedde leyde nden tude woni oni waɗi ngal tumbodira maɓɓe e nder mum ɓe feññinno anga weltare sabu jatto laamu ɓe konunkoɓe Soudan e kadi dartingo galleji gollirɗi goɗɗi e nder ngu laamu hakkundewu no tawa kadi e ko ɓe ɓangini fiimum haɗugol yimɓe jindugol e jogagol o jagorɗo arano leydi ndi e gollidaɓe makko siwilɓe e nder tentingol Sine e wiya diplomate jogo ngol bindol nde fedde hino landi ha joni accutugol Abdallah Hamdok jagorɗo arano on Soudan sabu ɓay o hooti ka makko kono ha joni himo tongana jindugol ɗe leyɗe janane no landi yo yewtereji dawro waɗi hakkunde maɓɓe e Soudan ɗum ko fiingu ɓurtu no artira e on nokku e kabaruji Soudan ɗi fa hanna ɓiɓɓe leydi ndi saliɓe nde saminere laamu noddi majugol mangol waɗe asawer janggo ɓe kolla fa han ɓe beltaki to leydi Éthiopie fitnaji hakkude konunkoɓe leydi ndi e murtuɓe wonɓe Tigray ana jokki kono Éthiopie naftorki lanayi diwoji faɗɗude bomboje e dow Mekelle gilla ko ɓaɗi hitande fitnaji nawɗi goni hakkude ɗi tatteji ɗiɗi jantore Aïssa Sow kono Éthiopie waɗi aynande to Mekelle laamorgo diwan Tigray woodi mayɓe heewi kadi gañiɓe e biyol laamu ngu nde aynande sakkitinde e dawal puɗɗonogal ñande 17 lewru ndu gonɗen ndu memi usine mo rebeleɓe TPLF kutori ko ngun nokku ngu ɓe kutortono gam toppitade kaɓirɗe mabɓe militaire bonna hoorejo wittoji mo suudu safride Aider mo Mekelle holliti nokku ngu lamɓe koɗi memama e nde aynande hay suudu halfinandu kompital Tigray jokkodirde e rebeleɓe TPLF sakti e cimtol wonde mayɓe mbaɗi e ngun nokku laamu ngu holliti toɗɗi e nde aynande tan ko kotki ki rebeleɓe TPLF kutorto e kaɓirɗe mumen militaire to leydi Burkina Faso alkamisare kenge nde yimɓe ɗiɗon hono tumaɓe tawdede e wargo Thomas Sankara hoorjo kiɗɗo leydi ndi keɗama e yesso saria ɓen ɗiɗon foof ɓe ɓattiɓe noon Blaise Compaoré nde ɓe lamda nde ɓe kolli nde fiyande nde waɗata nde ɓe tawaka toon jantore Dramane Tamboura Idrissa sawdogo ɓe puɗɗiri lamde maɓɓe ɗe ñalande nde laamu ngu tetirteno doole nden omo wonno e ley yimɓe jeeɓi domde nokku to Blaise Compaoré gollata ley conseil de l'entente toon o wi ka fadde piyanɗe ɗen wadde hoorejo maɓɓe Yassine Kafando wari wi o yaha galle on toon o doomo o wiidu ley radio o nani ɗum ka won bandiraɓe makko ɓe tuumida mbi woɓe gonduno toon maître Wouba Zaliatou avocat Idrissa Sawdogo o wino on hollitiri noon woyri jokkiti Ouédraogo Nabons Mendy kamdu wi woɓe tatono wonno domannoɓe poste 520 gollirde Blaise Compaoré o wiidu ko o tayki Yassine Kafando wardi e woɓɓe nokku maɓɓe toon o wi ko ɓen piiti ɗum wi ɓe jokka ɗum en ɓooya e faa'ele ɓe puɗɗi madde piyanɗe ɗum huuɓi gereji kala kamɓe ɗum mono fu doggi fili to mooli caggal hoorejo suudu saria ndun maître Yaméogo mo parti civil kam jokkintini lamde muɗum e makko o yeddi ko tuuma ɗum fu amma o jaɓike ñande majjum ɗuude wakkati yande tati fayade yande jeego nde imo tawano nokku conseil de l'entente ndelle na woodi ko samtile majjum
ɓe tilaki e makko tafondu talata garo ɓe puɗɗitata gus on. Dramane Tamboura, Ouagadougou, RFI. E bangal sariya fa han to leydi Mali toon hono kanko jokko nayɓo CNT ɗum woni fedde darinde e darde député en laamu hakkunde leydi Mali Issa Kaw Jima kanko mo sokama kaso kikiɗe alkamisari kengen caggal nde mo waɗi balɗe ɗiɗi e kawjo yimɓe daraniɓe sariya nanguira makko nde yo saabe noon omo tuuma haalde konnguɗi bawɗi waddude rafi deƴƴere e yettude hoolare e dow laamu e wi hono halfinaɓe sariya ka hannden wakkati sappo e nde yamde nden woni ndemo sarete hono e suudu sariya commune Nayiɓo ngallure e Bamako nde to leydi Guinée Conakry nelaɓe fedde CEDEAO leyɗe hirnange Afrique ana tawa gilla kengen Conakry laamu leydi ndi e maade majjum yo wallodirde e hooreɓe Guinée hannden ɓe e jogala laamu hakkunde leydi ndi Jean Claude Kassibrou kanko ne hoorejo goomu fedde CEDEAO kanko woni noon ardiɓe ɓeeɗo nelaɓe Conakry ɓe jantore Mamadou Adama Diallo. E ngal ɗo o délégation CEDEAO ko yewtere fii no laamu hakkunde mum no laatora no feewiri Modi Sanda Kouyaté jaagorɗo hakkunde leydi Guinée e ɗeya leyɗe no tanƴini moƴƴere. en ɗowtete wona Guinée si fii laawol ngol musidɓe men ɓen kawtal mengal ko ɗum ari wallugol en miɗen welti ko tawata alhaali no hayfi hakkunde amen min yiitiday ɓayru meɗen habbori CEDEAO buyi ɗowtugol men e wallitagol men miɗo hooli min heɓay yewtere fewnde. Jean-Claude Kassibrou ardiɗo commission CEDEAO andintini ko tammun ɗum ni himo hewtude Conakry ila laamu ngun kiwla ñande 5 lewru jeenayaɓuru o holli laamu Guinée ngun waɗi golleji buyi komin hewti ɗo ko yiidugol e lamɓe Guinée ɓen dartugol toɓɓe seeɗaje min daara kadi ko honno CEDEAO on wawata ɗowtirde no newori ngol laawol jokkangol ni sariya waɗama gouvernement no joƴƴinede faandare nden ko wallugol Guinée no laamu hakkunde ngun no feƴƴira no haaniri no feewiri miɗen tanƴini min wawa yottude e lamɓe Guinée naɓe ɓen no newori o hoorejo commission CEDEAO wono heddi toɓɓe ɗe ɓe yewtata fi mum himo tanƴini nde yewtere wawa wallude no ɓe ɗowtira Guinée. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. to leydi Sierra Leone hoorejo leydi ni Julius Maada Bio holli yiɗi muɗum e waylitinde nuygal sere leydi Sierra Leone yalla ɓiɓɓe leydi ndi tawaɓe ana jogui ɗerewol jeela mum en e leyɗe ɗiɗi mbawa tawede e suɓgoji tewtude hono latare député en e leydi ndi ɗum ɗon yo notade noon hono noddande tawande duuɓi hannden ɓiɓɓe leydi Sierra Leone wonɓe caggal na du joguiɓe ɗin ɗon ɗereji joɗiɓe caggal leydi ndi ana jiiɗi waɗanede ɗum fedde hono halfinande ɗum woni fedde mawde adunare ndu halfinande cellal nodirte no OMS ana wondi e waddude laawi kesi e haɓade ñaw coronavirus ɗe golle ana pawi e wallude hono fondude leyɗe ɗe keɓali naɗo e keɓal cafaje ñaw coronavirus e tewtude du yalla e leyɗe joguiɗe doole ɗe ana mballa du ballira milliard uji kewɗi kalti dollar e ley lebbi 12 garuji joni ɗi yalla e leyɗe ɗe ngala doole ɗe ana balle jantore Rama Diallo. Hoorejo fedde OMS halfinande cellal ley aduna ɓe celayi hollude leyɗe jomɓen jawdi ko timmude ñaw Covid na haɓɓodo e sakkade ngu e leyɗe aduna fuu nde o tawano e kawritan leyɗe nogay ɓurɗe godan kenga alkamisa o wi na tirsa ko dabare hoyne nde leyɗe ɗe jogaki bawɗe keɓa pesoɗe e ko ƴeewirte ñaw Covid fa yona hono no leyɗe goɗɗe aduna fuu ɓura haddu ɓolum piccal 4 dow temede ko Afrique heɓi kuuje ƴeewirteɗe ɓiñaw ngu e ɓolum piccal 5 dow temede ko leyɗe ɗe keɓi marke o ŋaaroken leyɗe gonɗe kaalisi kokka fa ɓurta humtude fedde golle daranide wallude leyɗe jama cakkuɗi Covid o holli du ko ɗum ɗon en wawi renude yimɓe fuu Cyril Ramaphosa hoorejo leydi Afrique du Sud kam on du hollino ko cendigu o na mawni e heɓude pesoɗe Covid haddu 8 dow temede tan wonno ko fesaɗo leyɗe Afrique wakkati leyɗe yoga gon e fesude sukaɓe famarɓe e fesitade kile kewɗe aljumare hande nde hono kanko hoorejo leydi France Emmanuel Macron e hoorejo leydi États-Unis d'Amérique Joe Biden e ɓe kaani yurude Rome leydi Italie e ngalɗo jidal ana wawi sabade wallude wartira hoolare e deƴere banggal politique hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi caggal nde ɗe poɗodirno wakkati hono nde leydi France coggu hono ko wiyete ɗum woni sous-marin ittano e juuɗe leydi France e banggal leydi Australie so totta e leydi États-Unis d'Amérique ngalɗo jidal noon waɗan e banggal ɓaɗal e kawtal manggal leyɗe nogay ɓurɗe fu jogade doole ɗe
jetti yamde fawi silmaji capan e nayya ɗo e lesude haalirdu RFI fulfulde bisimilla moɗon e jokkitade kedde kabaruji ɗi fuɗɗirde yeftere coftal ɓalli yeftere meɗen coftal ɓalli Minati Diallo Abdoulaye bisimilla maɗa e kabaruji coftal ɓalli mi salminimama mi joti heeɗiɓe RFI fulfulde fou e kabaruji meɗen coftal ɓalli en kala no fuɗɗugol ɗo donnugol daɗodirgol donnugol puccel jandi hande to Burkina Faso kañum e yoppugol JJ6 ettowo diɗɗal Guinée Conakry en kala no basket ɗum no banggal leyɗe Afrique. Aywa ɗon ɗo basket ɗo jaati woni hono ko puɗɗirten non jaati Abdoulaye jaɓɓodirgol goware basket fuɗɗanna hande e leyɗe ɗiɗi ɗum woni Guinée Conakry e Cameroun immaɗe majjum no woni hokkude diɗɗe ɗe lawol na heɓude laissez passer e hawritinde e tawede e kawrite ligue des champions basket leyɗe Afrique kanɗe wadde hitande warorde jaɓɓodirgol ngol kangol waɗude to Guinée Conakry rentina équipe uji jetti hono AS Police mo Bamako SLAC mo Guinée SOA to Côte d'Ivoire tawtude ASPAC mo Benin diɗɗe tati woni kawritoje to yawni hande ɗum woni Cameroun ɗum no honɓete toon do diɗɗal bangi gotal biyetegal to de mad tawete hen papo to Cameroun tawete hen kañum e diɗɗal BC Espoir ngal RDC. Aywa joni en kalan haala leydi Guinée e elto muɗum non jaati Abdoulaye duuɓi ɗiɗi caggal ko o fuɗɗi ngal gollal eltowo diɗɗal sini DJ6 ittama keñen e darne muɗum e wi halfinaɓe yuɓɓodirgol golleji diɗɗal ɗon coftal ɓalli leydi ndi DJ6 daraki darne muɗum no ɗum waɗi so diɗɗal ngal heeɓi jaltuɗi ɗi wana lobbi bangal yagol muɗum yeeso e kawrite jaɓɓodirgol na ɗum tewtude yagol yeeso ɗum woni kawrte ganɗe wadde mondial hitande ujunaje ɗiɗi e nogay ɗiɗi ko warata e majjuna yimɓe ɗiɗon no cuɓama ɗum woni Kaba Jawara jokko makko goto e latowo ballon kiɗɗo goware nde kay goware diɗɗal ngal tawtude majju janlo lonto ɓe ɗiɗon woni lontotoɓe e hawju diɗɗal sili fade nden équipe o heɓude eltowo keso kanɗo naɓude ɗum no kan garo o ɗum woni hitande ujunaje ɗiɗi e nogay goho kanɗo waɗude e lewru goho ɓuuru jatin to Yaoundé Cameroun en no yawiri timminere nappuccel jamdi to leydi Burkina non jaati beete hande ngol daɗodirgol leyɗe ɗe sappo fuɗɗata leyɗe 15 woni tawaɓe e majjunno ngal kawrital ana hani waɗude ana tawa e kolul 33 e to Burkina Faso ko waɗa to leydi Burkina a jarama Minati Diallo ɗo joni en keɗoto hono toɓɓe mawɗe tawaɗe on jewtidi e Fatoumata Sisabane e yeftere moɗon on tottama konngol fuɗɗinode altinere e yottade alkamsare kengen kañum gangol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere on holli miijo mon e nde jonde hakkunde imminaɓe on ni e laamu hakkunde Idriss Dat Nouakchott hono gargol woni Mali ɓe kaali toɓɓe ɗiɗi pour élection ngaji o mbanni mbiyenode ɓe jiiɗa kadi Wagner uji ngara Mali sede Yaoundé élection ñandere o ka ɗon tan haali donc firti ko France ne Nations Unies foof Union européenne foof kañumen ko ɗum yiiɗi hankandi ko en ƴeewat tan ko yaltoyta ɗo e balɗe so tawi laamu Mali ne jaɓa wadde keɓe kaali ko so tawi laamu Mali jaɓani wadde ha ƴeewen so tawi hol sanction ngaji baɗuji e laamu Mali korka balɗe ɗo Espagne Mali e ɓe kinno joɗode ɓe jewta dal ha ɓe paamodira oɗo waktu si ɓe mbaɗi élection tan e ko he laamu ɗum woni he tan ɓe mbatta ɓen tan mbawta yaade mbotoya e wonɓe e dowri he ɓe mbawata wotoyde leydi noon si ɓaŋirama noon ndi deƴata dal manam on tuma lamɗo o woni a dictateur lamɗo o ko ma yimɓe ɓe leydi ndi ɓe foof mbota noon o wotedi noon haade mbadde ko ma leydi ndi jogo ndenagu min noon no jirumi Mali ni ndenagu Mali ɗi sattini to leydi ndi ɗi heewi leñamagu ha ɓurtiti ɗo ɓe kinno joɗode ɓe jewtida man ɓe mbaɗa élection ji ko honno yiruɗon o samminere laamu laawol ɗiɗaɓol Soudan
Mamadou Hadi Mambia Ba, Guinée Conakry. Kiwlagol laamu Sudan yiyande ɗum ko tawde lamɓe civil ɓe ala e jentitanade jamaji maɓɓe ɗin. Si tawi woni civil jo heɓa e laamu yo andu ko civil ɓe ɗimmoɓe makko ɓen woni mo e suɓade. Si tawi kadi ko laamu sori ɓen maɗum ko wiyete honum ko ɓen taƴi ke ƴetti laamu ɓe ƴetti ɓe watte juuɗe civil. Hara civil on hani jentitade ko jama on wowlata ko lande ko ɓe landoto kon haray ɓe hani jentitade civil ɓe ɓen. Kono so tawi woni ɓe jentitota ko civil ɓe ɓen ko civil wowli wo haji maɓɓe ala haray no hulɓini e nder Afrique. Si yaari ni Afrique fof wonta e juuɗe militaire taw. Ibrahima Haroun ɗo e leydi Mauritanie. Sa yi Sudan naɓe gommima darima wonde ɗumini laamu go koɓe jii hen ko moƴƴani sinno no moƴƴunoɓe ummata koɓe mbiya ɓen ɗumini mbaɗa wonde yo goppu ɓe cohlani laamu mumen laamotoɓe yo paam ko yimɓe ɓe goni laamade. So laamu maɓɓe fewani alay saago ɓen gummoto gummoɗon kadi ɓe laami ɗon ɓe fof mbaron ɗumen ha laaɓa. onon so mbari yimɓe ɓe laami ɗon holko laamoto ɗon laamɓe Afrique ɓe yo mbattu hakkillaji e koye mabɓe ko ɓiɓɓe leydi tan ɓe mbarata. holko woni saabu hakkeji rewɓe teddinaka e nder leyɗele Afrique? ko bilaye kesde France haqqe rewɓe ko haalta ɗum ko aduna o fof haalata ɗum. enen noon Afrique alaata fof dokka toon haqqe mum e worɓe dokkaka haqqeji mumen saka rewɓe. ɗum woni Allah haali o nde wonno goto fof addal luwa mbo yiɗi tan fawa kadi rewɓe kañum e goni toppitaki haqqe mum. Haalpulaar wi hello haqqille a yettanto hoore ma. sen daari comme leydi men to jeeɗen ɗo Sénégal rewɓe a yiyat ɓe mbaɗe hunde so tawi neɗɗo ne yiɗi gonga jinganat hoore mum. ɗum nene Sénégal en jiini en jiiti ñaawoje nene toon ɗe gasani ni rewɓe ko kañum en cali ko ɓuuri hen hewde e toppitade haqqe mumen. hay goto e meɗen a ñaani debbo suusa ɓurtinde gueɗe debbo ko ɗum neni. kono noon hande jamanu gonɗen o omo hulɓini ma watte haqqillaji. Ali Boubacar Diallo ñeena laamu Sigaso. rewɓe na haani hokkede hakkeji muɗum jaati sariya altilama ko jaati yamirɓe hokke hakke maɓɓe fati ɓe tooñe fati ɓe torre fati ɓe golline ko ɓe mbawa ayo jaati jam e kisal tan ɓe haani waɗanede ɓe hana tooñede hana torre ɓe hana gollinede ko ɓe mbawa rewɓe na haani hokkeji hakkeji muɗum haani teddinede. en yewti e alkamisa fii ko leyɗele goɗɗe Afrique woni e hettude ñeñaji mami wiya cosanaji mum e juuɗe Faransi. Abdoullahi Bari Mali. Afrique ne wawi hawjitade martabaji muɗum sanne so ɓe totti ɗum ɓe totti ko hani tottede sabi nde wonno Afrique ne himmi e kulle muɗum ɗe sabi sa ƴeewi joni aɗa andi ko heewi kulle kurɗe no golno ga kulle joguiɗe alhormaji fo ko kamɓe jaaduno e muɗum kulle baɗɗe fa'ida kulle kurɗe anton kana yaade ɗe so ɓe totti Afrique ɓe totti ko hani tottede jaade Afrique fuu no wawi hawjintinanade hoore mum. Demba Ndiaye Guinée Équatorial enen moƴƴi noon ɓe mbaɗan ɗum ko ɓe mbiyata comme no miije ni eɓe mbaɗa heen tawne wawa wonde comme no genre yimɓe aroɓe yillade ko mbiten tourisme en tawne mbawa yaade toon e daara nokku o bisira taw kadi ne waɗane gartam kadi e leydi ndi leyɗele Afrique fof ne poti darade e ndeɗon darde ha mbawa fottude e yimɓe wawɓe yillade e leyɗele meɗen woni ko mbiten tourisme eyyi won noon ko mbiten fina tawa ko mawɓe meɗen gaccuno ko tawruɗon ɗum e so waɗanama ɗum comme no miijeni moftama waɗama suudu e nokku mo ganduɗa yimɓe ne gara ene daara ɗum ma waɗa gartam no feewi. en ka taskaram on tottama konngol e altine arore. ɗon jaati fadde altinere warore nde hannden so 13 fawi silmaji 15 Fatimata Sisa Wane silminan on e yeftere wonde on tottama konngol nde yeftere RFI fulfulde ana jo'inani on nde ñinden fof fuɗude altinere yottade aljumare 13 silmaji 15 on jarama. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtade kabaruji meɗen aljumare hannden nogay e jeenayi lewru sappo ɓordu e hitan ujunaje ɗiɗi e nogay e go'o gonno to leydi Sudan ɓiɓɓe leydi ndi ana keddi e majade e hollude ɗum jaɓali jaɓata samnere laamu wonde toon altinere ƴaɓɓede joni nde neɗɗo goto e majitoɓe warama alkamisare kengen e ley firinde hakkude kamɓe majitoɓe e konunkoɓe leydi ndi e on ɗon sa noon fedde mon addunaru ndu oni saldu muɗum halfinanu ndenagu waɗi windande hollude gouvernement mo civil ardi e joƴƴine e leydi Soudan hawjo laamu hakkudewo leydi ndi to leydi Guinée Conakry e banggal laamu hakkudewo toon to leydi Guinée Conakry fedde CEDEAO ɗum woni fedde leydi hirnangue Afrique nelaɓe muɗum on jottiki toon alkamisare kengen e wimako kanko Jean-Claude Cassibrou hoorejo gomu ndeɗo fedde CEDEAO
nde fedde wallodiran e laamiɓe Guinée hannden e jogalal lobbo laamu hakkunde Guinée e Conakry fedde halfinade cellal addunaare ndu OMS ana wondi e waddude laawi kesi e haɓade ñaw coronavirus e ɗin laawi yo wallode noon yalla leyɗe ɗe ngala doole ɗe ana keɓa cafaji cakkotoɗe ñaw coronavirus tedduɓe o jarama en jii altinere jeɗɗi yamde silmaji 30